weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulumaji jammi bamburu gurela sarɓe mamaje towde kon waktu yoni ha to bow e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal sappo ya nayyi législative hanki o e nder leydi sénégal wuli diaw toon to sud sarɗeji nde leydi sénégal ɗum ko caggal nde ɓen suɓaɓe tedduɓe kawriti toon waɗi pooɗe ndure amadou mam diop toɗɗama woni hoorejo sud sarɗeji ndu leydi sénégal to leydi mauritanie naɓe ɗiɗo mbasi pittani men goto gañima hen ɗum koye nokku mo mbiyata jeune tampon kaɗaɗo yiilade kanŋe taw waɗi ɗum ko bomboje ɗe ɓe gandani ɗo giwi to leydi mali laafaji mbulaji tati gañima hen taw werla mabɓe yaɓɓi ko pittola pettoje ɗum waɗi koye nokku biyeteɗo beer hakkude muɗum e Tombouctou wi ministre mo loni to leydi guiné Conakry colonel Mamadi Doumbouya portama plainte toon to leydi France taw waɗi ɗum ko cotal bitengal FNDC jofade mo peɗeli wonande wargoji kame lebte e mette e nder leydi Guinée kabruji men manawina ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana RD Congo Brazzaville ma en dia ha to Kenya kame Cameroun ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto ndirte joni jañoɗen moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall e gardugola ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo ngana Qur'anil Karim e ballal jomiraɗo suko rungo deftarale teddunde daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall ene jangguina ɗemɗe goɗɗe ko wayno arabe français anglais nonne kadi wondude hebloji goɗɗi ɗi hinde informatique daara moderne de al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara keptinaɗo ko daara jawɗo ɓamtude haqqille suka ha yaada jamanu suko one jogui ndimago wadde coftal ɓalli kononne kadi e yogay gueɗe goɗɗe ha yaada jamanu tawne wonde ndenka daara moderne de al Hadji Seydou Nourou Tall ene habla dendagal bandiraɓe kala rentrée scolaire 2022-2023 binditagol ngol fuɗɗima oɗo hen dumunna kala an jiɗɗo windide ɓiye jokkodire daara moderne mo al Hadji Seydou Nourou Tall daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall jogui ko daaraji ɗiɗi daara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kermassara sa yiɗi hebde hen ko laaɓi beele jokkodira e daara moderne mo al Hadji Seydou Nourou Tall mbatta ko 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 musidɓe tedduɓe daara moderne de al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara ɓamtowo haqqille suka faade gandal fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono gonga ene tawa gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma
gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ƴiye jogui caɗele koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoro mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo AVC karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel teya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi joyi rafi so tawi a yeehi to site mabɓe internet a ma jangan ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri hen labde on site noon mbatta ko www.gorelteya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi onon finoɓe to galoya e nder diwan galoya kala son jiiɗi hebde gorel teya jokkodirtona koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel teya jokkodirtona koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde gorel teya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo ona ko Abousso Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel teya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya nototoma ko Haruna Ngayda ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗindo balwal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jaɓanaɗo duwaw jawɗo firtude golle bonɗe e firtude dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawranoɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗe leɗɗe fodde 19 rafino yalta e maɗa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗen leɗɗe 13 rafino yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy e wittuji muɗum ene yiiti leɗɗe ɗen mbaddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗen leɗɗe fodde 100 rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen usuraɓe goragu e worɓe yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usule pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni taw ko pegge e usulaji ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma hay mbuuɗ taw hay mbuuɗ a yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni janowo bargal walla mo seeɗineji maklude hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listihar so tawi jiɗɗa wannede listihar ko indema inde nene ma tan dokkata o haala ko woni e nder ɓandu maɗa e nder ɓerde ma ha mbiyamo yoni so tawi ko wonɓe Nouakchott wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu jomum yoɓata so tawi ko wonɓe Sénégal Mali Gambie dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie jomum ko temedde 4 CFA woni ko yoɓata so tawi noon ko wonɓe Europe Asie Amérique listihara hay mbuɗu yoɓetake ko gratuite gam yidde hoybitande ɓe ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott to base makko ne tawe Sara Diéré Nettek kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko kadi WhatsApp
ceerno Djiby Sy ne andina kadi mo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo mo heɓanimo so yiiɗi heɓde ceerno Alassane Sy ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0013 ko numéro uji ceerno Alassane Sy. ceerno Djiby Sy ene wiye neɗɗo kala to woni e kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi nelde toon ha yetto. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mowbaare sappo e tati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital min ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba ɓattake ruttude duwaw ɓesgu Aboubaydi Saar to ndulmaji dembe kono ne kadi yaya Abou Seydi Ba Hawa Abou Seydi Ba Kadja Abou Seydi Ba Salifa Abou Seydi Ba nen Sala Lariyela Ba Kumba Sala Ba ɓe ndendi kamɓe kala ɓe dutta duwaw dendagal ndulmaji naɓe kala jammi bamburu naɓe virage naɓe sunnatu naɓe kawel e ko taari ɗum kala ɗum ko caggal jaltugol aduna musidɗo mabɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue biyettennoɗo Abou Seydi Ba kono ne kadi Maymouna Abou Seydi Ba kamɓe kala ɓe ndendi aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala arnoɓe duwaw ɓe keɓano arde kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafamo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ɓesgu Aboubaydi Saar to ndulmaji dembe Sar Abdullaahi Saar to ndulmaji dembe kono ne kadi Kadja Abou Saar Kolle Saar Mouhamadou Saar kamɓe kala ɓe ndenti aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti bow kono ne kadi ndulmaji ko taari bow kala ɗum ko caggal jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe gorgol mabɓe biyetenoɗo Mariama Ba yalti aduna toon to bow wira to bow jomiraɗo nde yurmotomo yaafomo nannomal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji men e ɗemngal pulaar gartaten koye ñalawma hanki o woni sappo e ɗiɗi lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni sappo e nayyi législative sarɗe yankoɓe suɓaɓe tedduɓe ɓen hawriɓe toon to suud sarɗiyeji ndu leydi Sénégal sarɗi yankoɓe kewendi ɓe Benno Bokk Yaakaar kono ne kadi sarɗi yankoɓe yeewi askan wi wallu Sénégal kam e woɗɗe kala tawdiri toon to suud sarɗeji ndu leydi Sénégal kono teskama subako ha fayanma minuit ko pooɗe nduure ko gulali e purƴinali kono ne kadi mette e konguɗi mettuɗi e comportement ji ƴagguɗi kamniɗi kersiniɗi e nder windere nde kala image kulɓiniɗo mo meeɗa ka yiyede woni hanki ko yiya e ɓeɗo henna suɓaɓe jogorɓe wonde darogal leydi Sénégal ko kañumen battidi waade ndiɗo henna mbaadi yogay jaydeli leydi Sénégal ñiŋi comportement ji mabɓe hanki ɗum ko caggal yaadiɓe benno so tawi ƴetti konngol yaadiɓe yeewi jaɓata heɗade so tawi yaadiɓe yeewi ƴetti konngol yaadiɓe benno jaɓata heɗade waɗi noon caɗele mawɗe ha ganduɗa ngol woni go e histoire Sénégal gendarme aɓe jippade e nder tribune wonande assemblée nationale ɗum noon ko caggal nde ɓe kuccani suɓade hol jogorɗo ardade nduɗon suudu caggal nde suɓa kene tolno capanɗe jeetoto e tato sarɗiyanke cuɓima Amadou Mam Diop mo ganduɗa ko maire gonnoɗo maire Rissa Tola jiiɗo aduna sappo e jeetati lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e joyya to Rissa Tola kono ne kadi naati e nder landa APR woni landa mawɗo leydi o gila tan 2008 kanko noon o jeeyama e suɓaɓe suudu sarɗi yankeru wonande gardiɗo nduɗon suudu ko wona ɗum ko hanke ɗin sumgoji bulletin wonande on biteɗo Guy Marius Sagna sarɗi yanke toɗɗaɗo dari kañumne seeki on bulletin ha ganduɗa gendarme aɓe mbawi tigui foɗodirde e makko ko wona ɗum ko Barthélémy Dias kañumne tettino micro Cheikh Seck
gonnoɗo e wadde discours muɗum teskama ɗin fitinaji hanki ñalawma hande o noon nden lulde ne jokki ngam darnude bureau assemblée nationale ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuri hen yajje ko wona ɗum kono Mimi Touré gonnoɗo gardiɗo campagne ko fate banggue sumgoji sarɗi yankoji e nder lewru e nder mois de juillet onne kadi holliti hen ki metti mum no fewi caggal wonande teskede ko kanko ɗaminino mataw ma won gardiɗo suudu sarɗiyeji kono kadi o holliti ha hande mawɗo leydi ndi teskakimo e golle makko mantiniɗe ɗe o waɗata kala kono ne kadi yeewi askan wi hanki kañumne suutani hay konngol gotol walla suutani hay kartal gotal ngam wodde ɓe mbaɗi ko wiyete boycott ɓe geddu ɗum kono ne kadi Pape Djibril Fall kañum e hoore mum geddu ɗiɗon sumgoji hanki noon ɗowno nde ɗon jonde woni président jonde nde hanki hade hoorejo jogoɗo ardade sursaɗiji toɗɗede woni on science ko Aïda Sow Diawara on toɗɗino ɗum hanki o ala kala sifa konngol ngol o nanani sengi wi e oɗon fannu gartaten koye mawɗo leydi Sénégal woni Macky Sall bismima hoorejo jaagoɗo leydi Libi Libi woni Abdelhamid Deyba kam yetti to lamorgo to o dañi joɗorade mawɗo ndi ɓe jewtidi toɓɓe jaaƴe no fewi ha tenti noon ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe maître Awa Jeeya hanki darima e yeeso gardiɗo wonande cour constitutionnel leydi ndi Sénégal woni Mamadou Badji Camara o suuti konnguli makko kanko on debbajo jeynoɗo e catal OFNAC haɓatoɓe ko fate mbuñaari caggal nde o toɗɗa o tawtoyi goomu conseil o tawtoyi goomu wonande tambiɓe tugnorgal leydi Sénégal woni goomu conseil économique social ɓe tawtoyi goomu wonande conseil constitutionnel jafoɗon o tawtoyi oɗon goomu caggal hanki o dari o suuti jungo makko wondi ma o timmin golle makko teni kadi mo wat kala ko foti wadde hen maayo Sénégal teskama nana tan ɓeydo ƴerde wi jagorɗo ndiyam Serigne Mbaye Thiam hanki o holliti ɗum Matam Bakel oɗo saaha finoɓe hen kala ne poti rentade no fewi o holliti hanki sanga 17h woni juulal takkusana teskama ƴergol maayo ngo kene tolno e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi métre kono kadi teskama maayo ngo ma yetto hande o métre uji jeetati kono kadi huula hen ko métre uji sappo so yettima ɗon ene gasa Bakel e ko taari ɗum kala ma nannu diƴƴe ɗum noon yimɓeɓe kala ene poti rentade ɗiɗon sifaji Air Sénégal iwnoka to Dakar ñande alet jawtuɗo hen noon e fayi toon to Lyon ne tawi nder leydi France nden ɓe ngari haɓe jetti to Bowal laaɗi diwoje ngal Marseille ko ɗon ɓe juri kono kadi communiqué ko kan laana holliri wonande ɓe jogui caɗele technique e nder communiqué dabɓo no fewi kono hewɓe jolnoɓe kan laana fanoɓe to Lyon ko toon laana ka fano ɓe mbatta koye bis koɓe capanɗe nayo neɗɗo nde ɓe jeeha ɓe goɗɗoy ko nden bis o ko piti jeygue taw jeeyi sababu ko ponoje ɗe nder waktuji daɓi ɗi ɓe ponno yettade wontiniɓe ko caɗele mawɗe no fewi maɓe gaddana bis goɗɗo jeheten ko ha toon to Madina Touba ne tawe e nder takke en tawi nder taaridi ndi Madina Gounass caɗele ndiyam taweteɗe nder ngoɗon wuuro ma en ketto musidɗo men Amadou Samba Lo. wuro Madina Touba tawete ko 17 kilométre hakkude mum e wuttudego Madina Gounass eɓe guuri caɗele ndimo gila ñande 25 août jawtuɗo ha oɗo saaha mo kalten ɓe kolliti on pièce pamnoɗo ari ko ɓooyi kono noon ɓe donkiri ko ɓen pewnoɓe ne garta fewnude forage o Oumar Diallo on toppitinoɗo forage mo Madina Touba. le 25 août o ñan fuɗɗi pande ha joni hande ko balɗe 7 septembre kono ɗo pan o yarata min jeehi hen noon fodde kam komin mbawi état ko won pièce goto mbo ɓe mbino min ɗaɓɓo e Tamba min e Bayel Bari min ɗaɓɓi min gaddi eyyi kadi hande ɓe neldiɗo pièce goɗɗo on ɓe mbino wonde maɓe gar kono noon guila nden ɓe gimin tan mbiya wondema ko hande ko janggo so ɗum alama ɓe mbiya ko subaka kekiɗe ha joni ɓe garani i ɗum kam heewi par ce que boyɗi ɗi tawi yimɓe hankkadi jakori ma taw forage o wawa wallude en ko juuti kono noon alhaali forage kam hay goto anda kabaru muɗum saabu machine kono yatani tan daroto rewɓe to batte ƴogol to ɓe tampi saabu woɓɓe koye jaaha ko ganduɗa ko yaate 100 métres 200 métres 300 métres 400 métres pour ƴeewoyde ndiyam e nder wuuro
wuro he tan sabu won leyɗule goɗɗe ɗe ɓattaki ndiyam won boyɗi goɗɗi gonnoɗe hen ƴogiteno 100% kono noon jomum en belsinɗen ha ɗum addunoɓe ere addunoɓe caɗele ƴog wona manque de kalis kam miɗen manque kalis kono noon wona ha toon kam Allah walli min kam min keeɓi feere kam min noddiroɓe ha ɓe gaari kamɓe jaati ɓe jii erreur o ɓe kalani min ko erreur o woni min jeehi min ɗaɓɓoye peesoɓe e juuɗe mabɓe min gaddi peeso nan ɗo e nder wuuro he mataw ko kamɓe ɓen tan woni ɓe keeɓani feere no ɓe gardi ha ɓe mballa min ɗum saabu ɓe gaddino oto ñanden ɓe tawi ɓe mbi ɓe mbawa jippade kallu rasul mataw so ɓe jippima tan ɓe guiroto ko ɗum haade ɓe jippani ñande he guila nden noon ɓe gimen ɗo tan mbiya ko janggo ko ɓawa janggo ko ɓawa janggo ha joni moƴƴeero ɗum ko uddede ko wona kuppede so kuppitama caggal caɗele ɗum natti holnade ko musidɗo moon Amadou Samba mo joni ko naste fewte e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Samba Lo sen giwi to Madina Gounas to Madina Touba paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu leydi ndi o holliti e toɓoli jippiɗi to état mo inchiri debbo goto sukajo wasi hen fittanu mum taw yooli koyɗen diƴƴe jippinoje ko wona ɗum ko noon kanko on jagorɗo o holliti e nder diwan mo Taraza teskama ƴergol e ɓeydogol wonande ngoɗon maayo ha ganduɗa calli kewɗi ƴeeri oɗo saha ɓe kolli ɗum ko didol boɗɗo yola Mauritanie naaɓe ɗiɗo mbasi pittali men ɗum ko ñalawma hanki o goto hen gañima yaltini ɗum noon ko jaydiyanke mo Sahara Média taweteɗo to Joyrata taw koye jeune tampon goto moɓe inniri jeune kaɗaɗo yilade kanŋe ɗum ko caggal otoji kewɗi janoɗi toon ko fiyande wotere waɗi toon ha ɗiɗo mbasen pittali men oto mabɓe woni ko boni hen kanko on gañiɗo o nawama to hôpital taweteɗo toon to Joyrata taw koye nokku moɓe mbiyata kelep alfula ko toon on nokku ko waɗa ɗum ko otoji nayyi panoɗi toon ɗi kala mbattidi ko dogde fatude nokkuji goɗɗi kala ɗum noon koye nokku kaɗaɗo yilede kanŋe woni moɓe gonno e dow mum ma en gartoy ɗon kabaru so en keɓoyi ko ɓuri hen labde jagorɗo gaynaka game ɗamtare dabeje e nder leydi Mauritanie o holliti peeje mawɗe ƴettama gam haɓade oɗo hen rafi moɓe mbiyata fièvre de la vallée de Rift ganduɗa fièvre tampinɗo dabeje leydi ndi ha tenti noon gueloɗi ko fate banggue vétérinaire biyeteɗo Baba Doumbouya holliti ɓe ƴetti hen peeje mawɗe no fewi oɗo saaha ɓe gusti ko fate banggue dabgol oɗon ñaw ɗum ko caggal nde ɓe jogui hen himmeji mawɗi no fewi sete nelaɗo taw ganduɗa ko koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere sete makko mo neeli e nder sete makko mo neeli toon to Sahara yettima Mauritanie kekiɗe hanki o ɗowi on sete noon ko Stéphanie Dimin 3 on woni mo neeli gartiɗo ɗon sete ɗum ko caggal nde on yano hatto Algérie ma yaha toon to Maroc kono kadi jonde hakkude makko e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tenti noon ko fate banggue camp réfugié ji taweteɗo toon to Tindofa ha toon to Sahara wi kono kadi ko kaldigal to banggue caɗele taweteɗo toon to Sahara mo Mauritanie autorité mauritanienne guddi kene tolno 45 pharmacie ɗum ko caggal lewru mayduɗo hen ndu ko ñalawma hanki o jagorɗo cellal ɓalli o holliti ɗum o holliti woni hen guddira ko wasde ɗoftade cogguji e kala saaha e cogguji he wonko pawnoto hen seeɗa beele mbawa dañde ko ɓurti woni hen ko ɗum nanguira woni hen nanguira ko yeyde leɗɗe produit ji ɗe gandaka e nder leydi Mauritanie walla ni laamu leydi ndi yamirani yoɗe gadde woni hen kadi nanguira ko yeydeɓe produit mo date mum gasi ɗin magasin ji kala guddari ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi hen laabi limtinɗi gam yilloyade e nder ɗiɗon nokkuji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie caggal yontere yawtunde nde ɗaccita ha laaɓi oɗo saaha woni e wellitare muɗum ñalawma hanki o heeɓi kele galle mum tateɗo toon to bin Chaba kanko e yaadiɓe makko kala ɓe jiya ɓe jetti toon wonde hujjiyanke makko kono ɓe kolliti ɓe tawi galle o kene boni no fewi ɗum ko caggal hitande hikka nde ndiyam ɗama no wayi hewde ni no natirta ni ala toppitoɗo ala nato beele fitta walla toppito tawa ko gueɗe makko kala ɓurɗe hen hewde boni toon e wiide jayde nde Sahara Média batu jagorɗo taw ganduɗa ko ministériel e gardogol hoorejo jagoɗo leydi ndi woni Wulde Bilal mawo tawtore jagorɗo Algérie nguɗon batu gam kaldigal hakkude
jokkodiral leyɗele ɗiɗi ɗe to bange gueɗe dendade Mauritanie Algérie ne keeɓi sifde sifande nden sifande noon ko faade bange Gaza yogay gueɗe goɗɗe dendade ko faade bange Mina kame gueɗe pharmaceutique kala ko wona ɗum ko kadi maɓe gimmin golle lawol hakkude Algérie kame Mauritanie ha ɓuura ɓattodirde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe autorité ji Nouadhibou taw ganduɗa ko walimo Dakhla woni biteɗo Yahya Wuld Yahya non ka Yahya Wuld on noon dañi wadde hanki batu mum oɗon batu noon ko rendini ɗon wonande ɓen hoɓɓe taweteɓe to Nouadhibou gam disnodirde mabɓe e yewtidde mabɓe nde ɓe ɗoftoto wonande kuule leydi Mauritanie ko wona ɗum ko e nder lewru juillet laamu leydi Mauritanie yaltinino wonande décret goto lebbi tati ɗo e lebbi tati yaraw kala koɗo gonɗo e leydi ndi ene andina laamu ngu ko waɗi ɗum ɗon fewnita kayitaji mum kala kono kankone o holliti ɓen nde ɓurata wawde teskade luhaji leydi Mauritanie kala ngam moƴƴinde koddigal hakkude ɓen hoɓɓe arɓe kame ɓiɓɓe nokku leydi ndi kala to Guidi Maha wali mo Guidi Maha woni Ahmed Wuld daahi waɗi batu mum on batu noon ko ñalawma hanki o ngam yurnitade ƴergol maayo ngo Sénégal ha yetti ngoral e ngoral ɗum noon ko kolholi mawɗi no feewi e nokku biteɗo kuri noon ne tawe e nder diwan mo Guidi Maha armée o noon tawtorama ndeɗon jonde kono kadi ɓe kolliti lawol ngaabu fayenma nokku biteɗo ombo ko lawol cattugol no feewi e diƴƴe ɓole te lawol ko bongol ngam faabade ɓen taweteɓe to kuri ngam teskede maayo ngo ƴeri ha kuri e hoore mum oɗo saala ko heddi hen so wona tan galleji kewɗi ne ngooɓa ndiyam maayo ngo ɗum noon ko ballal timmugal ko ɓuuri yawde rentinde yimɓeɓe nde ɓurata rentade ngoɗo hen maayo kame caaliɗi kala gondi e ƴerde oɗo saaha mo gonɗen sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen to leydi Mali laafaji mbulaji tati gañi ɗum ko caggal nde ɓe gonno e werla mabɓe goto woni oto mabɓe eɓe loydoyo ɗum noon ko hakkude ɓeer kame Tumbuktu ko ɗon oto mabɓe yaɓɓi pittol pettoje oto noon waɗi hen tato gañiɓe en yaltini ɗum ko ministre mo loni kono ɓe junnaki e nder communiqué mabɓe gam andinde ɓen gañiɓe hen ɓe holto jeeya e leyɗele hol nationalité ji mabɓe kono ɓe kollitani ko wona ɗum ko capantate goho lewru août mayduɗo hen ndo wonande loni ɓe kollitino 250 walla 250 lawol woni ko pelle joguitiɗe joƴƴini pitti e dow booli ha ganda hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho jeeyi sababu ha kene tolno yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen woni kene tolno temedere capantati nayo neɗɗo wasi fitta ɗum taw koye dow booli wonande pitti pettoje batteɗe dow booli hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ndene gonɗen kene tolno e temedere tato mbasi pittali mumen ɗum waɗi koye ɗiɗon jangoji kene tolno capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗi neɗɗo woni ko gañi hen gañanɗe musɗe no feewi jagorɗo Mauritanie pétrole woni Abdel Salam Wuld Mohammed yettini ɓattake muɗum to colonel woni Assimi Goïta ɗum ko ñalawma altina hanki o hoorejo leydi Mauritanie neli jagorɗo mum to banggue pétrole on noon ne tawidino to Bamako lamorgo leydi Mali joɗoradema koye colonel Assimi Goïta gam ɓeydude cehilagal e golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kame sifande nandirade to banggue ɓamtude gueɗe dendade ɓeydude jokkodiral kame ndenka hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ɗum ko caggal nde sete leydi Mali yettino toon to Mauritanie ngol lawol ko Mauritanie neli sete mum timmuɗo kono kadi ɓe kaali ko fate banggue catal OMVS woni maayo ngo Sénégal taw hoofi ɗum ko leyɗele nayyi woni Sénégal Mauritanie Mali Guinée Conakry gandangal catal darnangal guila hitande 1990 e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi hayso tawi woni hewodirani seftinon Mauritanie ene jeeya yiɗɓe ƴamde ardade OMVS taw ganda koye sumgoji mum paaɗi so jomiraɗo haaji ha joni to Mali keddoɗen yidde laamu leydi Mali ko gostodiral wonande 46 koninke mo leydi Côte d'Ivoire jaggaɓe bedda
e cuuɗi dumbirɗi taweteɗi to Bamako lamorgo leydi Mali kene tolno joni e lebbi ɗiɗi ɗum noon kamɓe laamu leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliti ɗum waɗata no yiɗiri laamu leydi Mali ko ɓen dogɓen e molti toon to leydi Côte d'Ivoire taw ko lundo woni hen ko ɓiɓɓe hoorejo leydi ɓennuɗo woni hen kadi ko ɓen wonnoɓe toon hande gonti lundiɓe laamu colonel Assimi Goïta kamɓe kala nde ɓe gartita e nder leydi Mali ɓe ñaawe toon kono kadi eɗen gande aadaji Afrique mooliɗo moltetake ɗum woni ko leydi Côte d'Ivoire waɗata e nder histoire leydi muɗum ha joni koto leydi Mali keddoɗen catal haɓatoɓe ko fate banggue mbuñaari ɓe timmini ɗereji mabɓe ha timmi kala dossier ji ɓe pawi ɗum e yeeso juge procureur taw ganduɗa ko tribunal ko fate banggue dossier ɗi bindi hakkude Bamako kay moftiɗo e yontere fande no wiiri wonande procureur inɗe kewɗe baɗaɗe hen ko nden ɓen puɗɗoto nanguede ha mbawa andede ko mbaɗi ko fewani toggawo e ko taari ɗum kala ɗeɗo dableɗe kala jogui ko caɗele ko fate banggue médicament ji e ballal ministre mo loni sappo nduɗo hen lewru kene tolno go piccel 5 tonnes taw ko produit pharmaceutique woni ko yetti toon jaɓɓi ɗum noon ko biteɗo Mamadou Diko on noon woni jeeyaɗo e syndicat ji heedande pharmacie ji e nder leydi ndi taw koye ballal ministre mo loni e sakkitore woni yamirore laamu leydi Mali sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry fitinaji bannoɗi to leydi Guinée hitande ujunaje ɗe jeenayi woni 2009 wonno kole 28 septembre 2009 to Bowal stade 28 septembre ko toon ɗum wanno ɗum ko caggal nde société civile kame landaji lundo kala mbanno ñalawma timmuɗo ngam haɓade candidature gonnoɗo hoorejo leydi ndi ngan sanga woni Moussa Dadis Camara jinnoɗo jeede sungoji hitande ujunaje sappo woni 2010 ɗin fitinaji bannoɗi toon to stade ha ganduɗa kene tolno 150 e jeeɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe gañi hen kene tolno e 400 neɗɗo rewɓe hewɓe mbaɗa hen viol hewɓe majji hen mbara mintoreɓe nangui gubboye ɗumen ɗe fosuji taw hay goto tinani caggal loskoji wonande loni gasɗi guila tan 2017 ko wona ɗum ko ñawore leydi ndi hollitine heebi ñawdi ɗum e nder nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗen inde limtaɗe ɗe ene hen gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Moussa Dadis Camara to Guinée keddorɗen plainte contre Mamadou Doumbouya colonel hoorejo leydi ndi tuumaɗo taw joofimo ɗin peɗeli ko FNDC ngal ɗon catal ɓe kolliti to tribunal Paris France ko toon ɓe portimo plainte ngam joofademo peɗeli wargoji lebte e mette addude leydi ndi pecce feccude ɓiɓɓe leydi ndi kala gila o ari e jappere leydi ndi ko fate Alpha Condé riwama walla mbiyen uddama bureau DG woni directeur général mo Alport moɓe mbiyata Al Bayraka on noon jeeya ko toon to Turki kadi ko société Turki tambiɗo ko fate banggue kaggulade woni port mo Conakry caabe bureau mum kame bureau ji kewɗi kala ene tawe e juuɗe colonel Mamadou Doumbouya to galle lamorgo to on noon ne galle mum ɗum ko caggal nde colonel Doumbouya holliti ko ɓuuri yawde yaccade ɓayde kay ko oɗon société dongno koyɗe jaam ha Alpha Condé nawa toon to leydi Turki nde artata ko ɓuuri yawde walla ɗen golle kala daaƴe ha Turki natta wawde jimde e bowal walla natta wawde jimde kaggulade mo Conakry sengiwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara oɗo saaha yidde mum ko wadde vitesse mawɗo no fewi faade toon to koolaɗo kuuɓal gardiɗo fedde windere woni gardiɗo loni woni Antonio Guterres ɗum ko caggal kaldigal mabɓe ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ponno haaldude ñande jeetati nde hawre on yeehi to Pakistan ngam yolayde wande toon ngal kaldigal fawi koye 40 e jeegomo koninke mo leydi Côte d'Ivoire taweteɗo cuuɗi dumbirɗi toon to leydi Mali oɗo saaha ɓe ɗacci ɗum ko juuɗe loni nde ɓurata yaccade ɓayde kam jeyno sababu yaade ɓen koninkoɓe toon to leydi Mali to leydi
Côte d'Ivoire keddoren ha joni ñande sappo e ɗiɗi hanki udditi école aji leydi ndi kala sukaɓe kala duttitima to cuuɗi jangguiɗi kono teskama wonande ceergol no fewi bikuji kayeji nonne kadi ardoisuji kartaɓe comci gueɗe mum kala hewɓe sukaɓe dañani janggoyde hanki o gam jinnaɓe men ngakkude men moyen wawde sodande ɓiɓɓe mumen gueɗe kaɓorɗe ɗen kutorteɗe e nder cuuɗi janguirɗe to Burkina Faso hanki ko jango waɗi toon konin koɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kono kadi ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali ɓen wannoɓe ngun janguɓe hewɓe hen to Sahela nayo koninke gañima hen gañande musde no fewi ɗum waɗi koye ñiɓirde ɓen koninkoɓe leydi ndi to nokku biyeteɗo Doué ne tawe e nokku biyeteɗo Wadalan hanki ɗum waɗi ñalawma o kikiɗe hanki kirɗo horejo leydi Burkina Faso kikiɗe hanki o kirɗo woni horejo leydi Burkina Faso colonel Peul woni colonel jafoɗon woni colonel Peul Hari Sandawgo Dambiba hanki itti jagorɗo konu oɗo saha kanko on horejo leydi ndi colonel o kanko watti ɗon hoore makko ko président leydi ndi kono kadi ko jagorɗo kono gam ƴettude kala wadde jungo makko haɓade ɓen seɓɓitiɓe taweteɓe nder leydi ndi wo toɗɗima biyeteɗo Silla Keita on woni jagorɗo délégué to banggue konu woni mo lomti kanko horejo leydi ndi ko biyeteɗo Barthélemy Simpore on woni mo lomti ɗum ko hanki décret mo yaltini e nder télévision leydi ndi to Burkina keddoɗen horejo leydi ndi Dambiba waɗino jillu mum ñande alende toon to Niger hakkude makko e Bajum gam oɗo saaha ɓeydude sembe haɓade wonande ɗen pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe hakkude leyɗele mabɓe to leydi Ghana wonande khalifaɓe aada moɓodiri gam wadde batu mumen batu moɓe inniri sommet leyɗele taariɗe leydi Ghana gam moftude conce mabɓe fina tawa mabɓe watto wahlade gam teskadeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue ganni Afrique naɓe ha tenti conce mumen kame ɓornugal mumen kala woni koye yaade teni kadi kamɓe goni reenoɓe ko fate banggue gueɗe hankiɗe ɓeɓe inniri wonande khalifaɓe aada ɗum noon ɓe ɗaccata ɓe laara ɓen gueɗe ne majja taw ɓe mbatta hen koɓe mbawi ɗum noon ko Togo Benin Ghana kam ɓe mbaɗi nden jonde koto Volta ene tawe nder leydi Ghana ne hen nokku biyeteɗo ewa noon tawete koye nder leydi Nigéria ɓe kollitima ɓe jañu ngal ɗon cetal ha Afrique wawa moftude conce muɗum to RD Congo ko lanila commercial ngel woni jangel taw ko avion tokkos ɗum ko ñande dimanche nde gel nden ka majji e wiide jagorɗo ya ngara ɗum noon ka diwno koye Bowal laaɗi diwoje ngal ɓe iniri Kavum ɗum noon koye Sud Kivu toon ɗum waɗi wi jagorɗo yimɓe tato gonno hen ha hande hay goto anda taw to ɓe keedi Congo Brazzaville wonande Congo Brazzaville suudu ñawardu leydi France tetti hôtel ngarɗuɗo jaaduɗo e jamanu taw jeyɗum ko Denis Christelle Sassou Nguesso ɓi horejo leydi Congo Brazzaville taw ganda ko qima baɗaɗo hen ma wona 5,1 million ko preje euro so tawi noon ko valeur luxe gonɗo hen guila e meuble ha e gueɗe goɗɗe kala ko 5,4 million ko preje euro woni ko waɗa hen woni ko ɓe tetti kamɓe ɓen suudu ñawore ndu leydi France to Kenya investir ñalawma hande o William Ruto battuɗo hoorejo leydi joyiɓijo nder leydi Kenya wo lomti ko wuro Kenyata ɗum ko caggal sumgoji bannoɗe ko ñalawma hande o wo suɓa hande wo dari o wondi e yeeso ɓiɓɓe leydi ndi kala mawo jogoro leydi ndi jaam e kisal toon to stade mo Nairobi mo ganduɗa stade ɓittuɗo ha waɗi yimɓe hewɓe gañi hen caggal nde yimɓe hewɓe naati dañi hewɓe wonɓe caggal to leydi Cameroun gorko moɓe mbiyata opérateur économique jaarowo e duuɓi 37 ƴamnoɗo suka debbo ken woni joni duuɓi tati kanko holliti wo yinno ko mbomiri wonande ɗin koreji oɗon debbo kolliti ɓiɗɗo amen ko mbomri meeɗa andu gorko
wa ƴami ɗum wo teŋi ɗum million ŋaji jeegom gila nden o wonno koye rendinde haalis ko waɗiri yange ñande tati lewru septembre nduɗo hen e nder yange makko o waɗi hen million ŋaji joyya jamma ari ɓe naati ngam yata yimɓe ko ɗon deke wo tawi debbo wona mbomri oɗo sana o ƴetti avocat makko ngam rutede haalis makko ko ɓuri yawde sengi wi afrique joolam jaɓeri israila nodditgol ambassadeur muɗum taw ko gonnoɗo to Rabat wona hare hakkunde leyɗele ɗiɗɗe o non ko David tumaɗo taw tumimo ko suka debbo tokoso marognajo liggornoɗo to ambassade israil taweteɗo to Rabat on suka debbo holliti ambassadeur o tampini ɗum e kala saha ene mooma ɗum kalde wirti ɗum ne ɓuuco ɗum tene ɗaɓiri ɗum caye siyagal ɗum noon ko hunde jiltindemo no fewi ten roi Mohammed VI jaɓata ɗeɗon gueɗe ɗum jeeyi sababu roi o yamiri yo hot leydi makko jagorɗe wonande israila toɗɗiɗe oɗon fannu jettima to Rabat ngam kaldigal e haaldude oɗon a suka debbo pelɓodiral musgal waɗi hanki jamma o to kerol armani ko leydi wiyete noon kame Azerbaïdjan ko leydi wiyete noon ngal pelɓodiral nan ko Azerbaïdjan felli hanki wonande piyanɗe ɓutte no fewi faade armani kam yogay nokkuji ha ganda waɗi 50 neɗɗo wasi hen fittande mum oɗo ñalawma hande ɓe noddi yo jeygue darto hen Kiev ene tawe nder Ukraine ko lamorgo ngo ɓe mbasi kene tolno e temedde tati koninke ɗum koye combat e nder ñalawma goto wi wonande jagorɗo kono mo leydi Russie holliti kene tolno e ujunere koninke woni ko gañi hen 45 ujunere wonande debbo taw ganda ko armeji woni koɓe bonni ha boni e nder région mo nokku ɓireɗo Niklavi e nder oɗon région ko wona ɗum ko Zelensky hollitiɓe tetti kene tolno e 30 localisé ɗum ko caggal nde koninkoɓe leydi Russie oɗo saha gusti sembe mumen e ndera leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno